assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe, jam waali e moon kala pullo ɗo woni. So pullo yima jam waali e ma o jiide alhamdulillah yettere Allah. Ono fof o jiinoɗo vidéo ji so pullo ardora e feepa ko yettere Allah. Ngaari am ndi hoccama, alhamdulillah, en jetti Allah, en jetti Allah. Miñirawo no hoccindi, donc ko arde on jarde soɓertoɗo yimɓe wannoɓe partagé, kamɓe kadi mbaɗi hen darande maɓɓe. Ɗum woni yette Diawojo Samba Diaw, ko a moƴƴo vraiment. So pullo salminima e weltanoma. E Siradio Balde toon to Italie, vraiment kanko kadi toujours ta hakkille makko ino ɗin hen no fewi no fewi. Ay Mutaru Balde kanko kadi o wanno photoji ɗe partagé toon to commune maɓɓe no Giroyro Bokar. Donc o yettere Allah mi hocci ngaari ndi yiyama dam no bandiraɓe fulɓe o beltanama. Mboɗo weltani kala pullo fof ko goto. Caloɗen naafiguiɓe naata e nder men hoɓe o mbiyama minen komin ga ɗon, min kadi yaadetake lawol gotol. Min ko si o gasoyi kappe mi jumoya, so o jumoyi mi asoya kappe. ɓay vraiment ina hawde, mais neɗɗo yo andu ala ɓurɗo goɗɗo. So a ƴeewi a ƴentinino a laari e dartinima bandiraɓe ay ɗi men mobile ji ponku en ɗo ɗi téléphone ji ñane duttiɗa e juuɗe jomum on taw itte weddede to bandiraɓe. Hay ndiga a naɓorta, hay ndiga, hay ngel cuurel toon ko ngel fota liggane tawa a junni miijo ma bandiraɓe a haɓetake. Won gueɗe de kam a haɓantake ɗe. No bandiraɓe mboɗo yiya en pullo fof ko goto, yo jaam ñallu e men. Hay soko lawol